musidɓe tedduɓe eɗene altine nogasi jeetati lewru avril hitande ujunaje ɗiɗi e nogasi joyi onon sabbinoɓe men ko hono noon min cabborino waktu o gam yettinande on ɗin kabaruji ɗo e Ayaw Gounass TV e titore kabaruji meɗen nde lulde alliyankore dakamo Medina Gounass daɗɗama ñande aset nogasi jeegom lewru avril hitande ujunaje ɗiɗi e nogasi joyi e gardogol khalifa tedduɗo ceerno Alaji Amadou Tidiani Ba ben topitiɓe kala ko fewti e cellal ɗo e wuro teddugo Medina Gounass wondude comité organisation dental Daka en dari langam wallude ɓen hoɗɓe arɓe Daka guili to banggue cellal mumen ha e ko nandi hen ɓen joguitiɓe kala ko fewti e kuɓɓam Daka o ɓe kolliti noon golle mabɓe ɗe ina jaaha hayso tawi fottinde Daka o kuura wonata hunde wemde kono kam eɓe daari e wadde hen fodde mabɓe musidɓe tedduɓe titoɗe men nani hay ko wona ɗum ina soomi e nder kabaruji ɗi so oɗon cabbi faccirde ko joni. caggal calminali ko jettor kono kadi on bismama e jaccingol ɗin ɗon kabaruji ɗo e Ayaw Gounass TV ari yettinde kabaruji ɗi ko musidɗo Ousmane Camara guido leñol en kalino ɗum e arwonde nde lulde alliyankore dakamo Medina Gounass daɗɗama ñande aset nogasi jeegom lewru avril hitande ujunaje ɗiɗi e nogasi joyi e gardogol khalifa tedduɗo ceerno Alaji Amadou Tidiani Ba julɓe ɓe mbaynima e nokkuji certuɗi gam arde hawride e ɗin ɗon ñalɗi l'islam no andori e kala Daka ko waktu futuro woni ko uditira on ɗon Daka tawtorama ɗum noon gouverneur mo région mo Kolda wondude chef de service en hewɓe ɓe laamu ngu ummini gam tawtorede ngol ɗon kirndol Daka caggal ɓe jottini konnguli mabɓe ko ceerno Ibnou Oumar ceerno bismiɓe ɗum koye yamirore khalifa o e o ñalawma aset nogas e jeegom lewru avril hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e joyi e gardogol khalifa tedduɗo ceerno Alaji Amadou Tidiani Ba radiyallahu taala anhu tawtorama o ñalawma kirndol Daka wayniɓe nokkuji certuɗi koye waktuji sappo e jeeɗiɗi e dow hojomaji capantati ko nden wonide ceerno ummi galle mum waktu takkusanu juuloya ɗon e juma mawka ka Medina Gounass caggal juulal takkusan juuroyama rawde ceerno mawɗo radiyallahu taala anhu koye waktuji sappo e jeetati ɗi pawani haydara ceerno waɗi départ ɗon e wuro teddugo Medina Gounass gam yabande ɗo e Daka wondude e kewal timmugal guili e yimɓe wuro ngo hani e ɓen hoɗɓe araɓe tawtorede ɗi ñalɗi l'islam yettama Daka ko adi waktu futuro o ko nden wonide ceerno naati e nokku mum fodde leƴƴande tan hawri futuro o yoni salliji ɗi ɓamtidaɗe hamme kebbe salli Daka Allahu akbar toramo ñalawma kirndol Daka chef de service en hewɓe ɓe laamu ngu ummini ina jeeya hen gouverneur région mo Kolda ceerno Ibnou Oumar ceerno bismiɓe e yamirore khalifa o gouverneur meɗen Mouhamadou Moustapha Ndiaye kanko e préfet o e sous préfet o e dendagal dewlati e inde président de la république e premier ministre e ministre de l'intérieur e dendagal gouvernement o fof ceerno weltima e garal maɓɓe ni ko jikku maɓɓe woni tan ɓe gowi waɗinde woni tan ɓe gowi gollirde kadi wona ɗo tan leydi ndi fof kala hen mo ñalawma muɗum ari eɓe daari eɓe mbaɗa fodde maɓɓe alhamdulillahi rabbil alamin Daka one yettode wodani Allah e darde maɓɓe hen ina feeñi ina yiya kadi ina teska e ñaago Allah subhanahu wa ta'ala kala yidde maɓɓe e nawde leydi ndi ɗo ɓe jiiɗi nawde ndi yo Allah newnanɓe ɗum ngol kirndol noon teskama emun kewini cekdi aada wayniɓe nokkuji certuɗi gam teɗanade nde moƴƴere Allah tawetede e ngal dinguiral ha joni keddotoɗen koko fewti e ngol ɗon kirndol ceerno Amadou Ammar ceerno ko goto e ɓesguji khalifa o suuti konngudi wasiya faade ɓesguji dental ngal nde ɓeydoto arde e jama o ɗo e Daka kono kadi e ɓeydade topitade dewe Allah ɗe gandantuɗa ko ɗum woni ko addi jomumen o yomni konngudi makko ko Baba Galle Diallo Barugel Ngendi eɗen beltoro tawede oɗo ñalawma ganduɗa ko ñalawma tedduɗo ñalawma mo Allah waɗi ko ɓuɗitgol Daka alhamdulillah rabbil alamin arama gargol moƴƴol eɗen ñaagui Allah no arda e jam ni ha joni kala wonɓe lawol yo Allah yettinɓe e jam newnan en hodde e jam wondude e dañde ko arani ko walla dañde ko ɓuuri ko arani ko alhamdulillah rabbil alamin Daka kam kañum ene haali hoore mum tawde en jii en gacci koɗorɗe men to cuuɗi men en gari e ladde haqiqa mum tan ko ufnanade Allah yaltude aduna ha laaɓa ara e ladde ene rewa Allah ene yettamo ene lorlikino taw fofof waɗiri ɗum ko yettirde ɗum Allah e neddude baraji ina laaɗo sallllahu alayhi wa sallama kadi ko ha wonana neɗɗo o sifa mo ina wallita mo fittandu makko e ruuhu
makko o heɓa heen sifa mo ngannduɗaa hay so hooti ɗum kadi ene waawi wallidde mo ɓeydoo softude o ɓeydoo sembude e dewal makko Allah haqi ko ɗum woni daka o ko ɓeydaade tan artirde haqqillaaji yimɓe ɗi e jamirooje Allah he e artirde haqqillaaji yimɓe ɗi e diine jiwɗo gila nokku mum to waawi iwde fof haw yettiiɗo hay so Madina ɗo neɗɗo o iwi ma taƴi yolnde fof kiloji 9 alaa ko haali giwɗo ko wonaa ɗon garɗo fof ko yolnde mawnde taƴi ari notihaade ɗum ɗo enen fof eɗen nganndi juulde e dental no yimɓe keewiri fof ko noon fayida dental ngal heewiri juulde e dental sa juuli e dental kala no dental ngal foti gooto fof a windante ɗum a windante ko maako bindaneɗaa ko gooto fof kadi windante ko mum ko windane ko heddiɓe ko fof dental ngal ene juulde farillaaji fodde hono dental gongal ɗo ngal weeɓaani heɓde wonande enen hettu e baŋnge hirnaange ga hay nokkuuji goɗɗi so wonaa tawi ko makka en dental fongal ni juuldude heen ko ene wona balɗe 9 ko ene wona waktuuji capanɗe 4 waktu wonaa ko weeɓi ɗum waɗi ceerno en ene kirjina yimɓe neɗɗo gonga ni hay so tawi ko darnde wotere keɓɗa a heeɓi dental kono ɓe kirjini yimɓe ɓe ko hay habbirandu harminirdu ndu wota a daɗe ndu hay habbirandu harminirdu ndu wota a daɗe ndu ko fayida gonɗo heen o nde wonno ene mawni fayida tawtorede ɗum ɗo ko fayida kewɗo ɗum waɗi wiya kala garowo yo tinno tawa daɗataake waktuuji ɗi hay habbirandu harminirdu ndu sabu fayida gonɗo heen ha joni ko e ndellunde alliyankore woni ko keddiɗen no andori kala subaka daka caggal juulal subaka ko wadde wasifa caggal muɗum kadi ina hette alɓurani ina hette batu ceerno mawɗo radiallahu taala anhu kono kadi ceerno ina sakkita ɓen janggoɓe alɓuranil karim ko wondude ɓen ɓe gandantuɗa ko jaggoɓe lawol tijjani hani eɓen yettinoɓe haajuji mumen e nden ɗon jonde guila to banggue indeli ha eko nandi hen koye subaka alen nogasi jeeɗiɗi lewru ndu woni batu garwanijo e oɗo daka hitande ujunaji ɗe nogasi jowi Ousmane Alhassane Sow ina tongana en nden ɗon jonde ko ñalawma ɗimmo e daga kono kadi ko waktu subaka gadiɗo juulede e kolol hitande ujunaji ɗiɗi e nogas joyi no adori kala subaka daka caggal juulal subaka ko wadde wasifa so ɗen golle joofi ko hettade batu ceerno mawɗo radiallahu taala anu keɗagol barkinortoɗo e ɓeyditortoɗo fotani nandude e keɗagol kettotoɗo jaakiyagol radio yettude Allah ene laaɗo mum sallallahu alayhi wa sallam nde on batu joofi ko ceerno Ibnu Oumar ceerno suuti konguɗi gam tentinde haala ceerno mawɗo ka o reftini hen ko wasiyade dental ngal nde ɓeydoto tinnade e naftorade ɗi batuji ceerno mawɗo ko kalanteɗen ko yo Allah rokku en nande ɗum so en nanine kadi yo Allah rokku en jabde ɗum so en jaɓine kadi yo Allah rokku en gollirde ɗum nena ñi ngi ñaan yàlla tabaraka wa taala liñ ñi fi wax yàlla nañu yàlla may ñi déggu ko suñu ko déggee tam yàlla nañu yàlla may ñi gëm ko ñi nangu ko suñu ko nangee tam yàlla nañu yàlla may ñi jëfandikoo ko sikki ala so neɗɗo golliri ɗum ko nafoore e nguurdam muɗum ɗam fofof refti e ɗi konguɗi ko jangude alquran ceerno siraji a'udhu billahi minash shaytanir rajim laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma 'anittum حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم صدق الله العظيم ɓen jinnoɓe jaggude wirdu dokkama lawol ngol e nder jonde he e ceerno wi kala jinnoɗo jaggude fo tan ɗo jooɗiɗo yo jooɗo ɗon tan o werta juuɗe makko o anni yo omo jagga laawol cheikhana ahmada tidiani radiyallahu taala anhu caggal mun ko jogiiɓe haajuji jottini haajuji mumen gila inɗeji ha e ko nandi hen
keddiden ko engal dingiral barkingal Daka mo Medina Gounass kono non kaleten joni koko fewti e cellal ben topitiɓe kala ko fewti e cellal ngal wondude e comité organisation dental Daka ina dari lang ngam wallude ɓen hoɓɓe arɓe Daka topitade ɗumen guila to banggue cellal mumen ha e ko nandi hen fodde 50 e jeeɗiɗo docteur addama ɗo e nder Daka o wondude e autoji zapporeɓe ha e ko nandi hen ngam topitade kisal ɓen hoɓɓe ɓe gandantuɗa ko arɓe Daka o saabu o saaha ina teska koye saaha nguleki woni ko wona kono kadi eɓe daari kono kadi comité organisation dental Daka ina daari e topitade ɗin service aji garɗiɗo e Daka o kettoɗen hen Amadou Tidiane Kebe ko cukko hoorejo goomu topitigu kala ko fewti e juɓɓudi dental Daka. Hande ami jinno yewtude o en kala ko faati affaire cellal ɗo e Daka he holno laamu ngu darori hen holno comité d'organisation wallodira e mabɓe ha ɗum wawi wonde to banggue cellal goɗɗum ɗum to banggue toppitade yimɓe arɓe ɓe toppitade service aji ɗi no comité d'organisation toppitortoɓe haɓe mbawa ñamde ɓe mbawa kadi wonde e nokkuji pewɗi e Dakaji moƴƴi ɗum kadi comité d'organisation ne waɗa hen golle ceekɗe aada joni noon to banggue cellal ngal nde waɗi site uji ɗiɗi wiyete nokkuji ɗiɗi nokku Daka ga kadi to hôpital régional to Madina to ɗo e Daka he ma won yimɓe capan tati e jeegomo nan ɗo ɓe ganduɗa ne jeeya hen ɓe ganduɗa ko ambulance uji jogui ne jeeya hen ko infirmier ji ne jeeya hen kadi ɓe ganduɗa ko yimɓe ɓe ganduɗa ko aide infirmier ji e médecin ji koɓe goni yimɓe capan tato e jeegomo o saaha ɓe gaari ambulance uji jettiɗo ine kam o saaha ko tati ɗum ɗon kadi ne jeeya hen dispositif mo ganduɗa aɓe jogui camion mo ganduɗa ko camion mobile unité mobile mo ganduɗa ko yimɓe jeegomo ɓen kadi jahat ne naata e Dakaji he ne carodiran ɗum foof ne dispositif mo santé waɗi santé noon sen kaali ɗum wona kamɓe tan sapeur pompier aɓe gadda kamɓe e médecin ji mabɓe aɓe gadda ambulance uji mabɓe aɓe gaddi hen ko joni aɓe gaddi hen kadi médecin ji joni ɓen kadi ɓe balla to banggue santé o goɗɗum ɗum koko wuroto kodi dispositif koɗɗo noon nan hen ganduɗa hay médecin ji rewɓe ne mbaɗa hen pour rewɓe arɓe gonɓe to wurotoɓe aɓe gaddi kadi camion mo ganduɗa ko camion baɗɗo radio pour radio ji ɗi so tawi radio ɗi wawa wadde radio so tawi ordonnance windama e ko way noon ɗum foof koye banggue cellal ngal te nan ɗon ɗum jetti Allah o saaha kadi komin mbino amin jiiɗi ɗum minen e comité d'organisation o e fiche de besoin he on partie mo ganduɗa ko min keeɓi ɗum on ha joni noon amin paadi complément o amin paadi beele timma onno min namdinon ko hedde 30 ambulance o saaha ko tati ɓe mbi amin won ɗo taw joni amin paadi amin jiya ko heddi kono wayno wonno ben jogitiɓe kala ko fewti exonérisation Daka o ɓe kolliti noon e ndeɗo hitande hikka kadi eɓe daari lan gam wawde sirnude Daka o e kumpa kala ko wawi haalede e less dialiki wawa yettade e ɗin ɗon Dakaji kala Daka maɓe juttin ɗon ko fewti e miskroji ha e ko nandi hen kolliti hay so tawi Daka o ina yaaji kam kono kamɓe kolliti eɓe daari lan gam wawde yettinde ɗin ɗon e Dakaji ɗi e ndeɗo hitande hikka noon e wiide mabɓe eɓe ɓeydi uddinɗo matériel uji ɗiɓe gollirta gam wawde rokkude Daka o kumpital jillinoma e mabɓe Hamadali Diallo mo radio Fulɓe. Daka Madina Gounass bangi sonorisation walla mbiyen to radioji to na wayno fofof timmi ngam kay yuɓɓinde ɗum no hanirta ni eyyi gueɗe ɗe yahade machallah andi Daka kam weeɓani wona nokku goto sonorisation mo ganduɗa ko base walla ko wuuro tan quoi eyyi kono no goɗɗoyi hen seeɗa mbaɗi hen innovation mawɗi sakh hitande fof min ƴewat ɓeydude hunde ko ganduɗa ɓe mbaɗa ɗum rawane ɓe mbaɗa ɗum hikka e wiide e ceerno Amadou Boynaji Sall hikka ɓe gaddi ko ɓuuri temedde ɗiɗi baful ɗum noon ala ko ɓe panditi hen sona wonɓe to séraji to ɓe mbawa nande kala ko waɗete to caali ceerno bon matériel ɓeydima haut-parleur uji ɓeydima saabu Daka minen premiére année min mbatta ɗum sonorisé min tawi ko ɗum ko 17 haut-parleur sappo e jeeɗiɗi haut-parleur e 6 baful eyyi joni min dañi 250 haut-parleur bafulaji ɓuuri 150 nde innovation ne waɗa quoi e wiide makko maɓe kutoro kalarle kese ɗe saabu ɗenne ina ɓe wawi tuggitade e ko fati e banggue golle mabɓe eyyi bien sûr ono ganduɗa ko min neldata ko ɗo ko lien ɗin banggueji bon mi ƴetta lien o mi watta ɗum e taal message o cerveau on banggue sa ƴeewi haut-parleur uji wonɗo yetti meeɗa yettade ɗon te noon min jiiɗiri ha haut-parleur jetto Madina inchallah hitande fof min ɓeyda ha yetto Madina inchallah
ngam siftinorde kolol capanɗe jeetati e naya ɓiwol si ɓe jeehi toon to nokku daka o to waɗata toon noon ma ɓe dako toon ko ina tolno e balɗe sappo ɗum waɗete noon ko hakkude janggol alquran e wirdegol e ñaganode dendagal ɓesgu leydi Sénégal. Ben yimɓe Farba Ngom ha joni ina kollita metti mumen e jaggigol honorable député won sarɗi yanke takku wallu Amadou Ngom lollirɗo Farba Ngom ko ɗum saabi Amadou Ba maire hoore fonde wondude e yimɓe mum ɓe mbaɗino jilluto Bosia wondude e jeeri ha e Jolof ɓe kolliti noon eɓe gondi e Farba Ngom ko suudi e ko feeñi noon kadi ɓe cuuti konngudi ñiŋoje faade e laamu ngu kettoɗen hen kanko Amadou Ba maire hoore fonde tawi ɗum heeɓi koye ballal Cheikh Hamidou Kane. caggal ne mbaɗen jillu e nder Bosoya commune aji men Agnam hoore fon dayɓe ha Ciloñ hande eɗen kawri ɗo e tongude golle meɗen andinde yimɓeɓe hande Bosoyaɓe kolliri yimɓe goni ko caggal Farba Ngom golli yimɓe jaadi koye Farba Ngom neɗɗo de aɗa wawi jaggude Farba Ngom coka ɗum kada ɗum yaade kono wawa oppirde ɓerɗe yimɓe ittani Farba Ngom kadi yimɓe kolliri ɗum ɗon ne laabi ceer ɗum wonata emin mbiya noon hande ndi leydi Sénégal wonko sohli ko wona sokde yimɓe wonko sohli ko wona sokde alduɓe wonko sohli ko wona sokde laamɓe leydi sohli ko ligguede yimɓe ne kayɗi yimɓe ne ɗumɗi probléme aji ne mbayno leydi wonko laamu ko foti gollude hande ko wona en sohla alduɓe leydi ndi emin mbiyaɓe noon yoɓe gandu Farba Ngom noon jaggal muɗum Sénégal ne fof yarna ko politique aduna fof ne yarna ko politique windere nde fof ne yarna ko politique heddi noon komi mbiyata ko pôle judiciaire de l' état ko laamu jeeyi ko Sénégal naɓe poti hen fonno ko puniɗo a joto ko Sénégal naɓe fof poti hen ɓe jaggui Farba Ngom tawi ala dalil ɓe ndewri Farba Ngom ko ala lawol ɓe duttima loi ne rokki Farba Ngom wadde cautionné woni mbaɗa fa hunde goppeɗen jaaha lawol ma ha lawol laɓɓina Farba Ngom waɗi caution aji laabi tati eɓe calo tewon Sénégal la waɗoɓe caution lawol goto jaɓane pourquoi kadi ko politique ɓe nanguirimo pourquoi eɗen mbiyaɓe noon Farba Ngom hande Farba Ngom janggo Farba Ngom ɓawa janggo ɗo e Bosoya enen maɓɓe noon ko joni fuɗɗi gasani assalamu aleykum wa rahmatullah musidɓe tedduɓe ko ɗo min tongi kala ko yowitino e kabaruji ɗi jettortentude noon faade e rédaction Gounas TV wallodiraɓe ha kabaruji ɗi mbawi yettade ɗo e ayawa ngo kono kadi en jetti to régie Ousmane Alhassane Sow yadude Hamadou Siraji Sow musidɓe tedduɓe arno yettinde kabaruji ɗi ko Ousmane Camara guiɗo leñol aadi men ko ñalawma janggo yen gone jaam.